kettotoɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe. haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe ina wiya on to gonɗon eno gonirɗon kala kettuki jaam. dartol e joljole dartol e joljole ko yewtere moɗon yewtere men yewtere yidɓe e yaadiɓe yewtore ɗo e haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe. dartol e joljole ko yewtere naatore e nder leyɗe men yetto e nder gure men ƴaana e nder galleji meɗen fugga damuɗe cuuɗi men yiilano en anduɓe men gendiyankoɓe men e haralleɓe men tawa yeebaki hatanteɓe men beele jewtani en ko ina nafta en. dartol e joljole ina yuɓɓinana on ɗum musidɓe moɗon ɗiɗo. dartol e joljole ina wiya on kala to mbawɗum wonde eno mbawɗum wonirde kala kettuki jaam. dartol e joljole ko weltinore on weytinore on tawa on jejjitani iwdi mon e fina tawaji mon coñce men e kala ñeñal men. dartol e joljole ko yewtere yuɓɓinade nde ina weltina en e weytina en e kala saaha haalanore en ko ene nafta en. dartol e joljole yuɓɓinanta on ɗum ko musidɓe moɗon ɗiɗo Aminata Ly debbo mo Dungur Alpha e Abdoul Wahabou Kane mo Agnam yeroyaɓe. jarama binnel mbuɓe hettiyankoɓe haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe jinnaɓe tedduɓe mawniraɓe horsuɓe giƴiraɓe sembuɓe ñiraɓe ɗoftiɓe suddiɓe heddiɓe e yamirore ɓiɓɓe jaɓɓe jibinede on calminama on jettama kadi on jarama on juurama on bismama tigui tigui e yewtere men wiyetede dartol e joljole. en paami tigui tigui e gardidi hono natirka ka en paami holko woni dartol joljole holko dartol joljole yiiɗi e holko ko fandetani e leñol ngol e hol kadi ganduɗa ko ɓamtare kadi rondani kadi leñol ngol kadi ha nafoore tigui tigui wawa dañede e kala saaha. hande noon musidɓe tedduɓe hettiɓe no kewɗe windani so wi jawnoɗen ko awo en jagui tigui tigui hono liɗɗi mawɗi ganduɗa kadi ko baɗɗi fayida kadi nafoore ma heeɓe hen no hannirta ni. dartol joljole hande ina jaɓɓi musidɓe meɗen ɗiɗo gendiyankoɓe kadi ganduɗa so tawi kadi haalama kadi en gandata holɓen ɗon so tawi kadi ɓe kaali kadi en naftorto haala mabɓe no hannirtani ko adi kala e mbiya juɓɓudi e karallagal ngal woni toon ko katanta leñol kan bandu penda gorko mo Agnam yeroyaɓe sawdirde e Aminata Siré Bassoum debbo mo Seeno Palel nokku Abdoul Karim Diawando walla mbiyen nokku Amadou Halima kono kadi ko nokku denɗi men hono Bambou Ba gorko mo Seeno Palel. musidɓe tedduɓe hettiɓe funnague e hirnague sahale ɓaleri gono gonirɗon kala moƴƴere guene moon hande mbiɗen e hoɓɓe men koye jaatigueɓe men ko tigui tigui eno hannirtani ko musidɗo meɗen hono Racine Dia gorko mo Mbagne Samba wuro Hammadi Kuno e Paté Kuno to cuuɗi tati gabi tati woturu waldi Sayna wondude musidɗo meɗen gueɗo men ganduɗa hono Cheikh Oumar Ba gorko mo Ɓoggue so wiyama Cheikh Oumar Ba eɗen keewi wiide lollirɗo Abdoul Oumma kono so wiyama Cheikh Oumar Ba tan bandiraɓe foof ganduɗa hooli oɗo Cheikh Oumar Ba mo ganduɗa ko dariɗo dadiɗo gollo kadi golle mantiniɗe no hannirtani. hande noon ɓe nortima ɗo noddago men ɗo e haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe. en kewata haala no fewi nde wonno ko haale dañama ɗo haale dañama no haalde dañama saabu kadi haaloɓe e dañama eɗen keewi wiide eɗen jogui ko kalɗen eɗen jogui haaloɓe eɗen jogui no kalduɗen kono ɗo kalten ɗo sikki ala ene wonno sarinde. hande noon fofoof newanimen
wadde noon hannde ma en joodde maɓe taw jewten koko yowiti tigi tigi e darde e darade nde ganduɗa kamɓe nde ɓe daari hanki e hannde kala e darde kadi ganduɗa kadi nde ɓe dardi kadi e gendiyankoɓe e holi ɓen ɗon ɓe so tawi kalama yimɓe foof ina gandi ɓen ɗon nde wonno ko daariɓe tigi tigi hono tajje ɓoggi kalifani kono kadi ko daranade goobu e potal ganduɗa homaɗa e nder aduna he foof tengti noon e ganduɗa homa to mbotuji ɗi dasa ɗo no haaliti en kewata haala ala no mbatten so wonaji hen to bandi meɗen debbo Aminata Ly o naati ɓoggol ngol dokkirmo konngol tan o salmodira e bandiraɓe garten e Racine Dia tan habre en tigui tigui holko woni titore meɗen hannde mbawi wadde hen e ƴogo jurto no hannirte Aminata Ly jaam Allah ñalle ma walla hiire ma. Aminata Ly ne gasa tawa heɓaki ɗum noon en calmini hono katante leñol kan ko ɗon calminten hono Cheikh Oumar Ba lolirɗo Abdoul Oumma no hewno wiide e waɗa noon so tagui wiide Abdoul Oumma ko ha nanda e Abdoul Oummuɗo beele min gona tokoraɓe ɗum noon mbimo Seydi Ba eɗen gonɗo e musidɗo men Amadou Boubacar Sy gorko mo jowol e yowilode takkirli ɓiwonde woppa dondiɗo yo yelle Dieynaba Boubacar kawmo juumo e Kadia jaam Allah hiirema en calmini Kadia Waddu ko noon calminirten hono Mar Lata Sam ko noon windiri jiiɗen ga e Mariata Sam ko noon tigui en calminimo no hannirta dani en calmini ceerno Abdoulaye Mouhamadou Ly ɗon juuroɗen hono Racine Dia en calmini Alhaji Baydi Sall toon to Matam beele ko Matam walla ko Matam jungo ma deke ko Matam e kuɓeji woni Matam kaggulaɗe kagguɗe ɓuuri kayɗe ɓuuri jooɗiɗe toon o gollata golle mate to haalirde Matam ɗum noon kamɓe kala mbiyama jaam Allah hiire mabɓe en calmini hono banimen debbo hono Kadia Diop baɗoɗo golle masiɗe haalirde Agname ko noon calminten hono Soumare woni Aissata Malo Sy en calmini Alassane Sy gorko mo Thian kon ko ɗon calminten hono Aminata Ly musidɓe tedduɓe hettiɓe ala no mbatten so wona jaɓɓoɗen hono musidɗo meɗen Racine Dia ko joni wona so weeli gueno. jarama Binel Mboup ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiɓe paaɗen koto musidɗo meɗen Racine Dia jaam Allah hiirema a salminama kadi a juurama a bismama ɗo tigui tigui e haalirde Agname ɓamti pulago Agname yeeɗaɓe tawar wonde musidɗo meɗen Cheikh Oumar Ba lolirɗo Abdoul Oumma hande noon yewtere men tigui tigui nde waɗi fayida no fewi mboɗa andi ko jiɗɗen haalde ko gasdata e waktu goto ko noon ma en eto jubbude hen fodde ko waktu o wawata nawde mbawen kadi teskade ɗo goppirɗen beele janggo e jaam mbawen kadi artude hen mbaɗen jokkol nde wonno yoga e jewte men ko piileteɗe eɗen jiiɗi ko yowitiga e dartol he kala mbawen ɗum tongude bandiraɓe mbawa naftorade no hannirta dani Seydi Dia Poulo hande titone yewtere men koko yowiti e fedde wiyetede Falam so tawi wiyama Falam hande o kala mo ene dilla e ɗemgal Pular woni kadi leyɗele meɗen ɗe mbiyen hande tan Falam e kuuɓal ko fedde ganduɗa ko hawridinde aduna o kala so tawi Falam haalama eɗen gandi wonko Falam daari wonko Falam darani wadde noon eɗen jiiɗi andude holko Falam arno falade beele Falam falima ko yinno falade ko walla ha joni Falam ina jogui saɗede wawde falade ko yinno falade ko e hol darde kadi Falam daari ha gandanɗa hoore maɗa ene wulle hande Falam ko ni wadde noon ceerno Racine Dia kabra en holko woni sababu ndeɗo fedde ne sosa e nder sosande sababu nde sosirande tuggi guila nden ha oɗo saaha joni holɗo fedde nde yarata e wayloji garɗe hande e nder Falam ɗi holno mbawɗa famminirde bandiraɓe ganduɗa e ko wulannoɓe Falam jamma e ñalawma subaka kikiɗe beele ha joni ene mbawi heddade e tigui tigui e yidde mumen e Falam e gonɗinde Falam e wawa tigui tigui hono naftorade miijoji Falam holɗum e holnoon e holɗon ceerno Racine Dia ko an jabtoto ngal ɗon namdal. eyyi ko adi foof miñiraɗo tedduɗo mi salminima kadi mi juurima dendagal bandiraɓe kadi wonɓe ɗo hen hettiyankoɓe ngoɗo radio kadi teddungu
mi waɗi en kadi julmo wuri oɗon jarlo oɗon jafo yalla hokkidi ngal tawtore kadi saji kewɗi taɗo gonde diine men e ɓeydare meɗen e ɓamtare e cellal Allah hokka hen kadi polgu mo jiɗɗen ngu taw kadi ko polgu mo jiɗirɗen ni taw kadi koye e dow pewal e potal namdal ngal ko namdal bangal no fayida no fewi par ce que so tawi flamma haalama miijoto ko Mauritanie miijete to haalama flam haalete ko ɓaleɓe walla wonduɓe toon e leñol danawol toon to e leydi Mauritanie taw kadi ɓe kadi ko ɓittaɓe no fewi kono woni duuɓi par ce que en mbawata ruttade e dartol Mauritanie sona ɗum nden juutan no fewi wonno ko waktu kadi ina raɓɓiɗi no fewi sona ɗum ma en dutto holno kolliruɗon e ndiɗo leydi kadi ɓeɗo kadi waɗeɓe hoddiɓe men kadi holno ɓe gardi holno ɓe tawiri en hol kadi no jaɓɓureɗen ɓe hol kadi caɗele kadi dañjuɗen e maɓɓe caɗele ɗe kadi holko itti ɗum caɗele ɗe kadi hol kadi wonɓe kadi caggal maɓɓe hono ngoɗo leñol gargol ina tawi en e ndiɗo leydi so ƴeewama tan e oɗo nokku e raɓɓikkinade tan en koɗi e oɗo nokku guilay temps biyeteɗo néolithique kono hono duuɓi ujunaji sappo fayi duuɓi ujunaji 750 hitande ko adi jibinede annabi Isa e ko wiyete diwan Sahara ko e Mauritanie kadi wonnon hono ɓeɗo so tawi ɗum haalama hay to banggue so ƴeewa banggue diine walla to banggue pinal walla to banggue madɗo hafere faggudu walla to banggue ɓamtare so ƴeewama tan Mauritanie so tawi haalama tan enen kam kewɗen ko majjude tawde hay diine ɓe kutorto diine o ɓe mbiya diine o ko kamɓe gadde meɗen diine tawno ɗum kadi wona gonga Aboubacry Khalidou en bindi hen defte enen naati diine guila Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam on woni Madinatul Munawwara guila nden fulɓe naati hen kadi so duttima kadi walla sen garti kadi les kadi wonno fedde wiyete mo rabiɗo onen kadi nde sosa e nokku ne wiye Tidra kadi hitande ujunere e capanɗe nayyi caggal sankare gorko hen wiye Ware Diaby Ndiaye hitande ujunere e nogas kadi en gandi kadi e ndeɗo fedde eɗen jeyno hen kadi en ɓamti kadi islam no fewi koddigal men e maɓɓe so daɓɓini tan ha feere indépendance o walla tubakoɓe no keɓirno leydi ndi no ɓitti hen ni tan ha hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeetati e jeenayyi hankkadi inde Mauritanie nde hankanti yalti no fewi mawni keerol hankanti waɗama hankkadi guila nden tubakoɓe kadi balliɓe kadi ɓe kippi en ha conférence uji haalegue mbaɗa 1958 eɗen gandi no waɗa ha feere Mauritanie ha hayre nde fawa ha wiya ɗo woni capital ha leydi ndi wayno o wayni Mokhtar Ould Daddah nde ari ƴetti laamu ko enen ballimo haw ƴetti laamu kono noon kadi nde arde kadi ko kankone ko janfa o ardi ɓurnude leñol makko wiide ɓaleɓe kañumen wona nder leydi he jeeya ɓaleɓe kala gonɗo ɗon foof ummi ko Mali walla ummi ko Sénégal ɓe gaari e nder leydi he ɓe dokki ɗumen kayitaji joni noon leydi ndi ko leydi safalɓe leydi ndi ko leydi arabeɓe joni noon ɓaleɓe mbi ene kefta leydi mabɓe ɗum woni kamɓe philosophie mabɓe yanti hen kadi caggal ɗum eɗen gandi won pelle kadi jibina taw pelle ɗe kadi ko biyejoyi kadi affaire nationalisme arabe koyno basite en koyno frère musulman ji en koyno kadi ɓeɗo wiyeteɓe kadi nasiriyankoɓe ɓen fof kadi mbadde mabɓe kadi dungo e fandu ne dokkaɓe jawɗele dokka boursuji eɓe janggoya taw enen so goto men yiiɗi jangde mum fewata soɓe gandi oɗo ko neɗɗo dariɗo ɓe mbaɗa fora ɓe pirguita ɗum so jomum yiiɗi kadi daña kadi bourse yaha kadi janggoya leyɗele goɗɗe kadi jomum kadi ɓe nawata ɗum to ɓuuri to foti yaade to jomum kadi yaha e nder leyɗele arabe ɓe so yeehi toon wona toon seeɗa hokke diplôme arta hankanti en mbawata junade hen caggal ɗum 1966 eɗen gandi won fedde taw ɓen kadi ko étudiant ji gonno mbaɗino ko wiyete le 19 koɓe sappo e jeenayo ko jinnaɓe yontaɓe gonno hen ɓen fof kadi gaadi kadi darade no feewi kaɓa woni hen ni tampina ɓe kadi jagga woni kadi jogi jalti leydi ndi payi kadi toon to Sénégal en jeeya hen hono Abdoul Aziz Ba en Masrani en jeeya hen Koli Tengella en jeeya hen Tengella Ba en e wonɓe foof ene jeeya hen e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi caggal nde laamu Mokhtar Ould Daddah nde yani taw yanno ko minitiruji ɗi
kadi laamu hesngu e gardugol Mukhtar Wul Salek side wono Moustapha Wul Salek on ƴetti laamu ngu joni ɓe mbi yoɓe ɓeydu on toɓɓe ɗemgal arabngal ɓe mate ɗemgal français ngal ina usto e on sahaji noon e on saha hawri eɗen goni toon taw nden sukaɓe eɗen jangga hawri kadi e mawniraɓe men kadi jinnaɓe men kadi yimɓe to darɗiɓe leñol waɗɓe fayida no feewi balli en koyno murtuɗo en yalla yurmuɗumen koyno Saydou Kane en yalla yurmuɗumen e Ibrahima Sall en yalla kayumne e yanten Ibrahima Sar en e Ba Oumar Moussa en wono ɗiɗo gayi mawɗi ɗi ngannduɗa taw ko parnorɗi leñol ngol kaymi kadi balli en no feewi e on saha noon fedde wotere waɗa fedde ko men fedde nde ko rindini ko sukaɓe élewaji ɓen noon hankanti noon cali dari hankanti battiyare ene kaɓaya e laamu ngu batti windire ɓale ina mbiya ala jaɓani hono ɗemɗe ɗe guindiyankoɗe yo jangue ko adi foof hono pinal ɓaleɓe heftinaka e nder leydi Mauritanie ɗum noon arab o no janguirte ni yo pular o yo janguir noon wolof o e soninko e bambara o yo janguir hen kadi bandiraɓe bambarankoɓe kañumen kadi jeeya kadi koye adiɓe kadi hodde kadi e nder Mauritanie batte mabɓe nan toon ha joni hay seraraɓe jeeya koye adiɓe hodde e nder Mauritanie ha joni batte mabɓe nan toon e on saha noon kamɓe noon ɓe mbi ala ɓe jaɓata ɗum ala ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo hankan noon gurdu hankanti fuɗɗi waɗi hankanti haareji hankanti élevaji hewɓe jagga hen kadi o on saha kadi jinnaɓe hewɓe kadi ɓe duttumen teddugal daari hen kadi balli no feewi koyno Yaya Kane en koyno docteur Babacar Alpha en koyno Satigi Diallo e Satigi Sy en e woɗɓe hankanti daari balli en e on saha noon eɗen manta kadi hono musidɓe men ha joni ne jokki haare koyno Guelel Sawo en koyno Cheikh Oumar Ba en ko hen jeeya e yanten Amar Ba en e Ba Oumar Siley en Abdoul Yero Ba en so Amadou Mokhtar en donc en mbawa Amadou Tidiani Dia en mbawa limtude inɗe ɓeɗo hankkadi daari mbi ɗum ɗo hen zumala en ɓe mbi daari ɗum ɗo hankkadi wonata ɗum noon yimɓe mbi ko waɗi foof ɗemɗe yo jangge e on saha noon 1979 e ndeɗon hitande gurdu waɗa min kaɗani hay wadde examen ji amen wona amen ni jagga ɓe kadi jettina kadi Nouakchott kay kadi nokkuji goɗɗi en jangguinoya toon en janggoy toon langal waɗa galle pinal ngal waɗa on sa Souleymane Kane kañum wonno toon docteur Oumar Ba ene ɓuri toon e waɗɓe jantindiri han kadi ina kaɓane e on gila nden on saha noon mbiɗen 1979 e on saha hono sukaɓe ɓe élewaji ɗi mbi hankanti kadi yo fedde yo yañe micro mum fof no feewi o micro mo dirata no feewi yo fedde nde yo yañe taw fedde nde kadi so yañama étudiant ji kadi nanne kadi e nder fedde he watti wiyete hankanti mouvement élève étudiant noir de la Mauritanie watti wiyede noon e rendini kadi hono sukaɓe baydaji ɗe rendini kadi hono sanɗaji ɗi hankanti harande hankanti mawni Saydou Kane en jaggama hen laabi kewɗi e woɗɓe enen foof jaggama hen e on saha no 1980 to hankanno enen kadi ina puɗɗima mbiɗen tawa ko noon ina moƴƴi kadi fedde mawde waɗe par ce que nden ina waɗi fedde nde wiyete ko IDM wiyete ina waɗi fedde kadi wiyete ko Udinam IDM o ko Saydou Kane kañum arno nden fedde Udinam kadi ko wono musidɓe kadi garno nden fedde joni noon fedde wiyetande men nde wi hankanti il faut que kamɓe mawɓeɓe ardiɓe ɓe ɓe ndenda hara nde wonta gotum ɓuuri goto foof ene jogui fedde muɗum banggue e ɗum ko 1980 fuɗɗi ha 1981 foof yimɓe ne kaaɓe hen mate fedde nde ene wonta hankkandi fedde wotere pelle ɗe natta wonde hankkandi pelle wonta gotum ha Allah walli en fedde flamme waɗa ñande 13 lewru mars 1983 fedde nde waɗa ɗo kadi eɗen dutta kadi teddugal no fewi kadi goto jinni amen kadi Aboubacar Khalidou Ba kadi ko neɗɗo kadi baɗɗo fayde yalla yurmo yafom kanko jeenako rek koye dariɓe kadi fedde he jiggo tafsir on yalla yurmo ɗumen e woɗɓe alors fedde nde nde waɗa nde eɗen gandi e on saaha kadi ɓoyani ko wiyete manifeste waɗama manifeste o yaltinama
hawri hankanti mawya ƴetti laamu nde e laamu 1984 ƴetti laamu manifestation noon nelda woni ardiɓe leyɗele wonne kadi ganduɗa taw ko pelle taw ko aduniyankoje nelda ha dossier noon ha yetti toon to batu taw ko oyiya mawya noon nde ari toon nde andina ɗum Thomas Sankara en fof darinoma hen o yenna hen o mettini noon no fewi o arti noon nde o arti o wi ɗum ɗo noon il faut que o fawa e ɓaleɓe hono kuugal taw kuugal ngal taw ko kuugal bongal e on saaha hawre hankadi 1986 ari e 1900 hono waɗi 1986 1985 pelle kadi mbaɗama ko ene kadi club UNESCO ɗeɗo pelle fof kadi ko yimɓe kadi men goni hen ko yimɓe kadi flam goni hen pour que yiɗde kadi ɓamtude kadi affaire kadi pinal meɗen e nder Mauritanie e Potal. Alors 1986 hawre étudiant ji ɗi mbaɗi congrès o noon ko batu mangu renduni ko sanɗaji gonɗi e nder Mauritanie wonɓe kadi caggal leydi min mbaɗi noon batu ngu noon nde waɗa kadi caɗele mawɗe kadi peeñi hen par ce que min mbi hankanti ndeɗo fedde amin jogino fedde nde wiyete ko INES rendini ko sanɗaji Mauritanie naɓe wonɓe e nder leydi wonɓe caggal leydi min mbi joni hankanti yo ɗemɗe gendiyankoyɗe yo jangge kadi yo mbattu kadi haalede e télévision Mauritanie yo mbattu kadi haalede kadi e radio hono no ɗemgal araba ngal no haaldete ni par ce que ƴeewama ko ɗemgal araba ngal tan haalete hono ɗemɗe men gendiyankoje ɗe kaaletake ɗum donc ɗum firti kamɓe ardi safalɓe way tan kono kamɓe tan jeeyi leydi ndi enen ken momtaɓe en joguiɗen ko émission ngaji seeɗa yalla yurmo babalaji gayde nde wuuri seeɗa walla Amassar yalla yurmo ɗum seeɗa waɗa daari foyde ko Amadou Tidiane Bal waɗa taggi donc enen wona tagge o tan cuhluɗen enen cuhli andude hebde kabaruji ganden kadi ko yahata e nder leydi ganden kadi holko yahata kadi caggal leydi ɗum fof eɗen cuhli ɗum honno heddiɓe no cuhlude andude hono gandal ngal walla pinal jahawal walla kabaruji jahawji e nder leydi he. Alors min mbiɗen kadi tawde INES arde ɗum ko capato ngol lawol kadi ko ɓalejo ardoto kanko ni capato gardunoɗo o jaaɓi kono noon caggal ɗum ɗum koni famodirde e maɓɓe taw kanti mawya e hoore muɗum heeɓi document biyeteɗo manifesto omo anniyi hankanti fiide ɓaleɓe hawre kadi ñalawmaji ñalɗi pinal toon to kay heeɗi to wonno koye mois d'août wonno toon kadi en jehino toon anduɓe hewɓe ene ponno arde toon Saydou Kane arini toon yalla yurmuɗum minen gonduno Ibrahima Sall yiɗino arde kono gouverneur wi o arata toon Ibrahima Sarr nden taw ene woni sesti université Cheikh Anta ene woni Dakar murtuɗe en jinno arde kañum foof taw cuwata o ƴettade kono gouverneur o hono kay heyɗi wi ko ñalawmaji ɗi kayti wadde gonɗen ɗon gouverneur ne wi ko yen jaltu wuuro ngo min mbi ko min jaltani caggal ɗum policier ɓe gari ɗon kisa min jalti wuuro ngo min gummi kayde ko subaka min jeehi ñande 4 lewru septembre ɓe puɗɗi hankanti jagge ɗe jagguɗe ɗum ɓeeɗo il faut ko jagge won saaha kadi eɗen gandi ko colonel Anne Amadou Babli wonno ministre de l'intérieur o wi on yo jaggu sali onno itta watɗon Saint-Pierre Gabriel on hankkadi ni puɗɗi jaggue ɗe e on saaha noon kadi bandiraɓe kadi en kaptima no feewi no feewi hakke bawɗe meɗen yimɓe hankkadi carodiri naati hankanti e suuɗare e nder Nouakchott kono hatta ɗum foof nden téléphone aji ngala neɗɗo sono yaha jamma ni filto kala woto heftinede par ce que kala jaggaɗen fof kam on kam en gandi tampini no feewi ñalawma kam jomum kam suusa yaade par ce que hay sino batuji ene mbaɗatno o ɗiɗon saahaji bo teskiti ñalawma en guddat suudu taw suudu niɓɓiɗa ventilateur ala climatiseur ala lampa ñife hay guri hita goɗɗo so yimɓe gayni kadi batuji ɗi kadi ina jalta warata kadi dariɗo e damal ina yurno mate ala wonɓe ɗon taw ko ñukkintoɓe ko noon yimɓe jaltirta par ce que bon teskiti en 79 batu amen gomin gaɗi wadde ko galle murtuɗo wonno nden taw murtuɗo kañum taw ko inspecteur douane yalla yurmo yaafoma nden ɓe gaari so yimɓe ne gara natirta ko galle goto ko neɗɗo goto natirta neɗɗo goto ha nde min gaari min jetti min jooɗi min keewi murtuɗo ari Saydou Kane ari nde ɓe jettire ɓe mbi ko joni noon eɗen jawta
mbaɗen jiɗɗen ko haalde pular walla kaalen koye ɗemgal farayse yimɓe pecci ɓe mbiya ala kaale pular ɓe mbiya ala kaale farayse e on saha murtuɗo kañum ko inspecteur kono noon ina jangga Moscou Saydou kañum ne woni Belgique so taw gaynude jangde mum ina arta kono ɗon so tawi emin mbaɗa batu min joɗima min piyat ɓe gadda miskit ɓe gadda guerte ɓe gadda mburu ɓe gadda ƴulɓe gasuji kewan no fewi ɓe gadda fournaji ɓe gadda kolli taw jomumen aɓe kalani min holko woni Mauritanie holko woni Pinal holko woni fulɓe e hol sababuji gadduɗi hono ha dañƴen caɗele hakkude men comme ça e ɓeɗo hoddiɓe meɗen bon manifeste o waɗama manifeste no mbiɗen nde waɗama jaggue ɗe mbaɗama manifeste holko woni manifeste o wi ko enen fof kin Mauritanie ƴeewama to banggue solleteɓe ƴeewama to banggue jangde ƴeewama to banggue faggudu ƴeewama to banggue pinal anani ƴeewama to banggue liggey fof ko kuruji men waɗeɓe ko ɓe gardi ɗum noon caɗele ɗe nani pawama e dow tabal nana e nder lahal ɗum nan gare joɗɗen kalden ɗum ɗo itte ɗum de addi caɗele ɗe maw yewi taɗo ko noon ɓaleɓe ko maccuɓe ɓaleɓe wona nder leydi he jeeya ko arɓe dokkama kayitaji Mauritanie joni mbi kono kefta Mauritanie te Mauritanie ko leydi safalɓe Mauritanie ko leydi arabeɓe ɗum noon ɓeɗo hoɓɓe kay payi nana gara ina mbiya enen kefta leydi hankkadi noon caɗele hankanti gummi e jii bandiraɓe jaggaɓe hanawa walata ala fof lefte ɗe mbaɗaka kadi e ɗiɗon sahaji hankanti pelliɗen hankanti yimɓe carodiri ɓe payiga carodiri min natti hankanti yidirde téléphone aji ngala hankkadi noon il faut que yimɓe jalta so jalti noon paya kadi toon to Sénégal to so payi Sénégal hankkadi hara nde kadi ittete min jalta goto goto par ce que nden jaltude Mauritanie weeɓani frontiére hakkude tan Nouakchott tan e Rosso ko famɗi fof oto kam sono ummi Nouakchott ene fayi Rosso walla sono ummi Rosso ene fayi Nouakchott mawdarne laabi jeeɗiɗi sono fayi Fouta kadi ko noon Nouadhibou ko noon eɓen jogui foroje ɓe mbatti yaade hay université goto hen fof ɓe ƴetti foroje mum toon ɓe care escadron ji mabɓe policier ji gendarmerie ji fof ɓe jagata ha e guure eɓe ƴeewoya kadi so tawi jomum kadi suuɗaki toon e on saaha noon ɗe garɗen hankkadi noon toon to Dakar to hankkadi il faut ko fedde nde kadi ƴettite par ce que kamɓe mawɓe ardinoɓe ɓe wono Saydou Kane en Ibrahima Sall en e waɗɓe hawre kadi waɗɓe kadi janti hen nde jaggeɗe nde mbaɗi nde woni Samba Thiam en kayne janti hen e waɗɓe Ba Oumar Moussa en ɓe fof jeeya koye ancien ji ko hen jeyno Ba Mamadou Bocar en e waɗɓe Ba Mama Sidé en hankanti ɓen jeeya koye sosɓe hono fedde nde et tout ça jaggama hankkadi noon il faut que kamɓe enen étudiant ji heddiɓe fedde nde wurtide yimɓe mbaɗa pression ñoƴƴa hono laamu Mauritanie jokkodira e laamuji jokkodira e ambassade uji gonɗe e nder gonɗi e Dakar gonɗe e leyɗele e pelle mata laamu Mauritanie mata ina ñoƴƴe mata ɓeɗo ina goppe wotoɓe kalkudeɓe hay o ɗin sahaji ni sahaɓe jooɗo tan ɓe voilà waji ɓe jalti a jooɗoɗo ha ɓoota tan wiya kaari kay min jiiɗum Guinée min jiiɗum Burkina Faso ɗum foof ko laamu ngu wonno noon mata haqqillaji yimɓeɓe ina kucci toon ɓe dañano ɓe mbardiɓe en jii Yallah yurmo Djigo Tafsirou toon sanki yurmo Ba Youssou Gueye toon sanki e Ba Oumar Alassane Ba toon sanki e Ba Abdou Oudous kamne aussi ko toon sanki e woɗɓe toon sanki caggal ɗum kadi ɓe mbi kadi kudeta waɗama ɗum waɗi ɓe mbaɗi kadi office ji tati ɓe hono Ba Seydi en e Sara Amadou en e Si Saydou en ɓe fof kadi ɓe mbaɗi ɗumen ɓe porfir noon e saaha nden ɗe gonɗen Sénégal nde ala fof no ɓe mbaɗani Abdou Diouf yo haɓɓu en ha tiiɗ artiren kono Abdou Diouf sali ɓe neli toon yimɓe heewɓe yo jaa toon ɓe neli toon police ɓe taw police ɓe eɓe dokki ɗumen fillaji kala ɗo jii goto men yo pilli ɗum toon to leydi Mauritanie ɗum waɗi eɗen manta no feewi laamu Sénégal par ce que ɓe balli e on saaha so tawi ɓe belanoka gonen toon e nder leydi Sénégal to e koye temps Abdou Diouf wonno hay goto men wonta toon par ce que en jii Moulay Hachem kañum wonno edde kam Mokhtar Ould Dadda nden ndeɓe tuma ɓe mbaɗi tentative de coup d'état o dogi o fayi Sénégal kono noon Sénégal haɓɓimo ha tiiɗi artimo Mauritanie to o ñawa toon enen goni toon yimɓe jokkodiri hay yimɓe heew bo mi wawa nadde e détail ɗi nden ɓe balli e ballugol ngol noon kadi nde ɓona kadi mawni en naati toon e pelle
mawɗe Umu Salamata en ceerno Muntaga en darima ceerno Ahmad Tijani en darima ceerno Abdoul Aziz Sy en darima e woɗɓe yontaɓe Fouta ha dari no feewi koyno bon en mbawa haalde en ɗe comité ji mbaɗama toon pelle comité d'initiative waɗama toon pelle fuutankoje mawɗe mbaɗama toon haalisaji ndendinama on saaha enen e koye men won balle ɗe nawɗen taw balɗe ɗe en keewi taw haalisaji so tawi qimama ma won hedde 6 million taw ko haalis nawa min jeehi ha toon to busurga toon ko kan goto réfugié ji wonɗo toon koto Bakel to yimɓe jeehi ha to mission ngaji mbaɗa e nder leydi he ko yimɓe pi kalisaji ha won leydi eɗen jetta kadi no feewi kadi ko wayno kadi Yero Doro Diallo e Amadou Tidiane an en yo Allah yurmo ɗumen nden taw kañum woni Burkina Faso Yero Doro Diallo haɓama hen e yimɓe foof daari hen ha heeɓi ɗo e on saaha Mauritanie ganti ani joni noon holno en mbaɗata ha ɗum bona kadi koɓe jiiɗi wadde ko kadi comme ko Moukhtar kañum fuɗɗi ɗum kono dañani hen sagom no yiɗirɗon ni nane yimɓe gar Sahara et tout ça anani Salek ari naati wuɗan ɗon hendu yeehi Bousseif ari wino kam so arti koko ɗannoto so arti kamne koko fiyata ɓaleɓe avion muɗum heddima joni noon Haydalla ari kañum ina wawno wooda no wayi kono kayimne itama joni mawya ari walla hen kadi jogui hen ko Karawas han kanti yo fi yo gadi ha Moussa hawde Saddam Hussein nana balla mo Zafi nana balla mo Hafez al Assad en Syrie ɓe nana balla mo mouvement ji ko wiyete nationalisme arabe foof nana balla mo enen noon en ngala base arrière kono noon koyne Amnesty International e wone kadi pelle mawɗe kadi dariɗe kadi foof nana balla en min jokki kadi jangde amen kadi université Dakar hay wonen kadi ɓe ngala ɗon kadi diplôme aji toon to Mauritanie to naati kadi toon kadi école aji taw kadi HCR kadi jogui kadi kiiɓi toon kadi koyno kadi affaire certain fagal en 1989 Mauritanie hankanti fuɗɗima hankkadi noon so tawi neɗɗo ummima wargo ina fayi rewa toon taw ko Sénégal naji ɓe tampini ɗum ɓe tampini ɓe piya ɓe dutta ɗe ɓoy noon police Sénégal naɓe mbatti wadde noon ha événement Diawara noon ha waɗi le 9 avril wanno haɓe mbari toon ɓe on saaha taw ko oɗo Semper Gabriel woni ministre de l'intérieur haɓe pelliwaji ɓe caɗele mbaɗi Sénégal ina ɗamini Mauritanie ma wi ɗum komin mbaɗi ko dey ko ma jaafoɗon ko jumre walla goɗɗum kono noon ma Abdou Diouf ma neli toon ministre muɗum ministre wiyete ko André Sonko on woni ministre de l'intérieur on yeehi toon yindere mawya yindere mabɓe holko ɓe mbi ko wala Sénégal nana ɓurtina ɗum ɗo ko yimɓe jeegomo tan mbara fotani wade noon alors ɗum noon addi noon ceeɗele kono ceeɗele ɗe wona tan Mauritanie waɗi déporté walla yaltini yimɓe mum par ce que ɓe mbi ko ɓe jaltina ko yimɓe taw ko Sénégal naɓe kono noon wona Sénégal naɓe ɓe jirtuno ko Mauritanie naɓe ji Mauritanie naɓe yaltinaɓe ne mbayino leydi avion ngaji ƴettat ɗumen e nawa Algérie nelli toon avion ngaji France Maroc et tout ça nelli toon avion ngaji pour mata ina balla yimɓe ha jalta caɗele noon ko ɗo fuɗɗi addi caɗele ɗe koko réfugié ji Mauritanie koko goni Sénégal toon noon étudiant ji ɗi ko goni toon ko ɗum addi caɗele ɗe batungu bon fedde nde noon waɗama hankanti wurti pression nan waɗe hawre noon Allah walli en par ce que Mauritanie horum ma wiya yino ko bonnude Sénégal par ce que Sénégal konko jaɓani tuttedeɓe hono ɗiɗo étudiant ji et tout ça hankkadi yo bon kadi bandiraɓe men étudiant ji kadi jangganoɓe kadi leydi France kadi dari no feewi kaɓa ɓe wonɓe Canada wono sa woni taw nan toon Ba Oumar Sile en e Cheikh Oumar Ba en e woɗɓe haysumi haaren inde jomin ina gandi Zoumala en Ibrahima Wele en yimɓe daari no feewi hare nde hankkadi wonti hankkadi gotum ha keɓɗen ɗo ɗum noon ene wawi ma en gartu yewtere nde ha ɓuuren junnade hen e wone namde ɗen mbawen yaltinde namde ɗe ko mbawɗen hen jabaji foof jaboɗen ken mbawa fof kadi musidɗo men kadi mawni men kadi Cheikh Oumar Ba nanɗo hen enen foof kadi gondi e ɗum kadi bandiraɓe o gandu kala neɗɗo taw ko Mauritanie ummi ari e nder leyɗel Europe walla taw Sénégal ene jomum ene foti yettude ene foti duwonade flamme par ce que so jomum ari wiyata ko mawlido
holko addi moolare nde ko ɓaleɓe piyama ton to leydi Mauritanie so joomum ari wiya kañumne ko hen jeeya. Min ngel ɗo keerel badgel hakkude Mauritanie Sénégal 1989 no jafuɗo 1889 walla 1934 tout ça anani ngel ɗo keerel tubakoɓe mbaɗi ɗum pour feccuren joni noon safalɓe e wondiɓe mumen ina profita ina taƴa en ko fuurankoɓe ko mbiyata ko Abdoul Qadir ko wiyatno ko ma rewo ronka nde worgo waɗa kankadi wino hol hamme hol hoore win taw ko safalɓe ngari ha e diwan halayɓe o wi hol hamme joni kam hamme kam wona windu hamme kam joni ko jooɗi joni e geeji walla ko jooɗi e maayo noon ceerno Abdoul Wahab wirtutima konngol kadi mawni men kadi sonko ɓeydete hen kono Cheikh Oumar Ba noon bisimilla yaro kettotoɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe ina wiya on to gonɗon eno gonirɗon kala kettuki jaam. Jarama ceerno Racine Dia gorko mo Mbagne Samba Wuro Hammadi kuno eppate kuno cuuɗi tati gabbi tati woturi waldi sayna golle ma jooɗi peewi e ngol ɗo hen cimtol boɗgol fayida ngol ganduɗa ko darde tigui e golle tigui kono kadi yaade kadi e gandal e yerritare e jabde kadi kala ganduɗa holko wiyete ko toye e caɗele wawde kadi rondade ɗe gueɗe taw ala ko saabi ɗum ɗon so wona to nelaɗo wino ko yo hibbul waɗan minal iman wadde noon koye daranade leydi mum koye limnagal Dia en paami tigui tigui hono ndeɗo fedde wiyetede Falam wonko nde faali ko heewi no feewi no hannirta dani joni a haali fedde nde holnde sosa e hol sosɓe fedde nde e holko woni fandare fedde nde sosa e oɗo saaha joni sen ƴeewi gila nden faade joni waɗi duuɓi e bandum e saaha foof noon so tawi yimɓe gondi ene waɗa wayloji gondi hen hande noon e le Falam won waylare jogui beele nden ɗon waylare tagui ɗum waylade ko yidde titinde dadule mum walla miijoji goɗɗoɗi hanki ɗi won ganduɗa hormaɗa hono ɗen ɗo caɗele wonko safara hen ha oɗo saaha joni jarani ruttanade ɗen gueɗe ko ɗum saabi wayloji mbaɗi wadde noon ɗum ɗon foof ene moƴƴi kabron en yimɓe no hannirta ni hande won wiɓe Falam hande wonti landa noon so tawi wiyama fedde daranimode potal e nder leydi so tawi wonti landa e ɗon ɓaɗani tan namdal ene fota wonde ɗon saabu landaji no mbayata hewde e nder leydi ni landa foof ko wonata gooƴa muɗum yidde wadde ko so tawi fedde waɗama rendinde landaji ɗi foof eɓe mbawi gollodade ko yowiti e potal e ɓamtare kono so tawi ganduɗa hooremaɗa fedde nde wonti landa wasata goto kala kadi nanga kadi e landa muɗum beele tigui tigui wawa kañum jottiyade jappere nde wawa hebde nema gonɗo hen o wadde noon pammi noon bandiraɓe ngolɗo waylo ngol Falam wayli e hol ganduɗa homaɗa yiyande e nde Falam yi ha wayli ngoɗo waylo e kadi nde wayli nde kadi holno yiiri kadi ɓiɓɓe leydi ndi no mbayi e muɗum e wona saaha joni ko ɗum woni namdal men Cheikh Oumar Ba Abdoul Umma jaam Allah hiirema hire jaam mi salmini bandiraɓe heɗiyankoɓe mi yettima ñam Samba Dia mi andini yimɓeɓe so keɗima Racine gandata inde makko hara nde min gandirimo ko Samba Dia o haali ɗo hitande 79 wonde ko nden min puɗɗi haɓe nden ɗum ko nden tan yalti kono min puɗɗima haɓede duuɓi 4 ko adi ɗum minen fof min jaar duuɓi 16 17 17 o haali ɗo henne hande ɓe minen fof min ɓadino duuɓi 60 mi ruttoraka e ko haali ko eɓe hawru hen temedere gartani jeeɗa mi siftore tan mi wiya ɗo henne mbe siftoro musidɓe amen emin kabdatano mawruɓe cukako ko wayno Moussa Kebbe ko wayno Jules Sow ɓen komin yonta mi haalata mawɓe ɓe tubɓe tafsir en o haali ɗumen Aboubacry Khalidou en waɗi ɗo henne ko yimɓe ndendino yonta ɗo hen kadi ko yimɓe ɓe foti famde ko woni Mauritanie ko juɓɓuni laamu safalɓe tan kamɓe fof eɓe kawri ndiɗo juɓɓuni ko ndiɗo tan ɓaleɓe so ngari alay saago tan keeɗoɓe kadi yimɓe ene poti anndude safalɓe waɗeɓe jogiiɓe laamu ngo e nder Mauritanie koɓe 16 e nder temedere noon
sa yeehi noksat wiyata wona ɗon sababu muɗum sa yeehi ɓogge ham haalarade e kay hoyɗi seydi baabi mbani ɗum kam aɗa andi ko ɓalen woni ɗon sa yeehi tijite mbiya kadi a yiyani taw sabalɓe hewɓe sa yeehi naadum mbiya a yiyani sabalɓe hewɓe ko kalantumon ɗo koɓe sappo e jeetati e nder temedere ɗum ko witto ngo OMS fedde cellal aduna ngal waɗi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe kono noon eɓe jaggi kamɓe fof kala e maɓɓe garɗo yo ɓeydu hen hunde seeɗa kadi ene wiye ko arabagal ala wona arabagal ko leƴƴiyankagal saabu ɓaleɓe jannguɓe arab ɓe ala haqqe jogui toon ɗum noon ko leƴƴiyankagal woni toon ko wona ɗum ko siftira yimɓe tan manifeste minen donde komin wawɓe haalde ɗum mbiya tan ko manifeste ko deftere windade no Samba Dia haalni ko deftere winda waɗa hen caɗele ɓaleɓe foof e nder so tawi min jiiɗi waddude yeeɗo ndeɗo yewtere minen koye sukaɓe adiɓe nehede wonde yo gandu fenade wonde e Mauritanie to mawɓe ɓe min kalɗoɓe ko kañumen nehi min kañumen gaadi a jaggude min ɗum kamɓene won mawɓe jiɗano ni leydi ndi hakkude Sénégal e Mauritanie fecco yinno wadde ko Mauritanie yo jeeye e fédération ɓaleɓe ɓen kadi gontini ɓe ngoɗo no min wadde ko somin jiiɗi waddude yewtere ɗo ko saabu min jewtiɗ min nani won e kaalirɗe mi haalata ɗumen ɗo saabu ɓen ɓe sikki mamen kaalir toon yimɓe noddi toon ƴettima falami ndi haydara waɗama ɓe ndaw ko hawri taw kayisi falam mo ganduɗa guila yimɓe guila hande hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e kadi hande duuɓi capantati e ɗiɗi ene kaɓano fenade wonde Mauritanie ɓe hay goto meeɗa ɗum haalde ko falam fuɗɗi ɗum haalde cokama hen piyama hen mbarama hen jeehi ha aduna o foof andi yimɓe dutto eɓe ƴette ɗumen taw kadi ko ɓaleɓe ndaw ko haali kono bandiraɓe eɗen poti famde eɗen potoɗen famde ko wonde laamu ko juɓɓudi laamu ne jogui yettintoɓe muɗum ne jogui nelaɓe mum on jii hande ko arata caggal leydi ko foof ene wiya wonde fenade ala mum so neɗɗo darima wi wonde fenade ala Mauritanie ko ɓirade mum fawde eɓe siftore ɗo mawɗo goto soninke wiye Diawara Gagne koye mawɓe ɓaleɓe Mauritanie tinniɓe o jeeya o soni ko wona saabu gannon kadi ko lambena fedde fulɓe ko fedde haɓantone fenade wonde e Mauritanie ɓalejo caɓar toon nebda kono hande ko ɓaleɓe tan gode kadi ko ɓuuri hewde ko fulɓe ɗum ko woni hen min fenade ɗo woni fof tan mi haɓanta ɗum kadi min ƴewata wonde woni ɗo henne ko fulɓe jeeya woni ɗo ko soninkoɓe jeeya ɗon woni ɗo ko jottuɓe tan ala min ƴeewa tan ko fenade woni ɗum min kaɓaɗo kanko Diawara Gagne o adino ɗon hitande ɓiɓɓere temedde jeenayyi ujunnaje ɗiɗi e joyyi min salmino jaam goto nelaɗo laamu Mauritanie ene jooɗi ɗon min kam mbiyata ko nelaɗo laamu Mauritanie mbiya onon falam on tampini yimɓe kaari attimillaɓe o jettan Allah jettan falam so wonano falam enen tan en gonti harɗinede ɗum mi yiiɗa ɗum ka jaari kam kono yiiɗa faala hoon bisimilla jeeɗi kono noon kandon minen fof min mbiyama ɗum min kadi yimɓe dañde fayi tan faamon ko laamu Mauritanie ne jogui ɓuttinto ɗum agent de renseignement ɗum waɗa kabaruji e Allah tan noon andi ko waɗa hen ko ɗum noon laamu waɗata ko weeli ɗum jogui ko doole jogui ko bonni inɗa men ɓe saɗaɓe ɗum ɗo kono noon yimɓe meɗen kay jabde ngoɗo ñiidi nandiraɓe haade e Samba Dia haaɗi haaɗi pelle delique gonti falamde men IDM ODINAP e MPKM eɗo pelle nde ndenti ɗo ko pelle mon fof woodi ko ɗacci ha yimɓe ndenti ɗen jiɗɗa haali kadi ɗo haali ɓe jettuɗen wonɓe worɓeɓe ciftere jeccittere kadi docteur Hammar Ba kamɓe kanko ni Samba Dia wuurduno e mum gurduno e muɗum ko woni gonko ko ɓurankoɓe men fof woni ɗon ko wawno e ko wona ɗum ko waylo mo kalɗa o mbeɗa sikki bandiraɓe eɗen poti famodirde falam waylaki ustaki ko gonga falam ƴettino haara kaɓirɗe oɗo joɗɗini saabu ñami ballal saabu sa daña sara haaɓe ma dañi e sara haaɓe haara kaɓirɗe ma daña ɗum joɗɗa e Sénégal wawani min rokku jaɓande ɗum min jettaɓe Sénégal min jetta Mali ko wawi wonde foof ndeni min jetta kadi ɗeɗo leyɗele mbaɗɗo farese koy saabu hara nde kadi ko ɗo nde woni ɗo no fewi saabu nde Samba Dia ndeɓi jeehi Dakar nde hono no haalni minenne ko ga min gari woni amin foof ƴettoti ɗum ɗo wawnode
kono gila nden harande ko jotti ala waylo ala e falam woodi ko yaltuɓe falam mbaɗi landa mumen ɗum woni ko woodi kono falam kañum nan ɗon kono nde toɓɓere mi yaajnorako hen sabu mi rokkaka konngol haalde ɗum hoorede falam nan heɓla hannde jaamowoy ma haali ɗum ɗon wonnani ɗum noon waylo ala e falam no wonnoni no worunoni no yiɗɗirnoni wonde fenade Mauritanie nde min ñaagaki heptinede min ñaagaki wallede min jumti ko e doole amen nomin jabbu hen haade fenade nde gasni walla min jeɗɗiɓe amen walla kaadiraɓe amen rontinoɓe ɗum falam waylaki ustaki no haɓɓitinoni noon haɓɓirde yiidirde nde hannde ene woodi won ɓirgi hoorejo falam ko Mamadou Sidi Ba nan jooɗi amen ene waɗi yimɓe muɗum sahiɓe ɗum yiilirde nde ɓe nan ɗo ɓe nan Amérique ɓe nan Sénégal ɓe nan Mauritanie ko yiilirde toon e cahe nan ɗo enne Faraysi nan Amérique fenɗe nan ɗo nan Amérique nan Sénégal nan Mauritanie ɓe nokkuji banggueji ɗi ɗum noon waylo landa nawarani falam won ɗumɗi e falam mbaɗi landa mumen mi ala wona halfinaɗo konngol falam kadi wona hoorejo falam mi wawa hen ɗumni kono yo laaɓe haqqillaji yimɓe ɓe wona falam wayli ko won yaltuɓe e falam mbaɗi fedde wona tigi jarama Abdoul Ouma micro seeɗa jafoɗa micro ma seeɗa jafoɗa lewde eyyi muɗum seeɗa e jarama Cheikh Oumar Ba Abdoul Ouma gorko mo ɓogge golle ma jooɗi peewi mbiyen gorko pullo e daraniɗo pula kono kadi ko daraniɗo kadi ko wiyete ko kadi hono ɓandiyankagal mbiyen to banggue goobu ko daraniɗo saabu wabude gollowo golle mantiniɗe siki ala guila min nanma duuɓi hande jawtuɗi hande yimɓe hewɓe guendiyankoɓe hewɓe peeñi e nder aduna he kadi to banggue haaloɓe gonga yimɓeyankoɓe e dartiyankoɓe foof mbawi feeñde kono ganda tigui ko e nder almuɓe maɗa ko hen jeeya ɗum noon sikki ala duɗal ngal kuɓuɗal ngal angal yooɗi ngal feewi tuggel nden kadi ha joni kadi aɗa daari tigui hono haɓanade e ngal ɗo hen potal min tesko yimre maɗa wiyetede falam ko feddam haali hen konguɗi ganda so tawi neɗɗo heeɗi ɗiɗo konngudi tan ina yenane tigui ko nangguɗa ko aɗa gonɗin ɗum no hannirtidani Seydi Ba pulgol ma jooɗi peewi joni en jahat to mawɗo haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yereɓe katan leñol wawa tigui weddade hen tan hayso konngol daɓɓol kanko ne sawto makko feeña tigui e hakkude ɓeɗo henne jambareɓe e ngal ɗo hen ganduɗa dingiral ngal ganduɗa ko dingiral tigui ko kaɓantogal ko yowiti e ƴellitare e taw kadi koye posal kadi e nder leƴƴi men e nder leydi men e ɗum noon sawto makko alay saago wawa feeñde hen so tawi o rowi tan dokken Amadou Bocar Sy gorko mo jowol one kadi jogui ko ɓeyde hen tan garten kadi e hoɓɓe galle jaatigueɓe galle no hannirtidani musidɗo katal leñol kan Bandou Penda jam Allah hirema jam heeri ceerno Abdoul Wahab a salminama en camni Aminata Ly e yewtere moɗon dartule joljole sikki ala e nder joljole on gaddi hande kadi joljolal kewgal fayida so wonti ko ceerno Samba Dia e Saykou Oumar Ba dokkodiri juuɗe ene kalana en haala Mauritanie caɗele gonɗe toon eɗen coono e ɓoggol ngol Ibrahima Kane Ibrahima Mbaye e ko nandi hen Amadou Bocar Sy en sikki ala maɗum waɗa en gartam enen kam en tawtorano ka nde ɗum waɗande kono nde wannoon habruɓe en ɓe eɗen jona ɗumen ko ɗum waɗi hare nde ko rendade Saykou Oumar Ba kam min gannodirino gila e dingiral pulagu ngal to banggue darde leñol ngol yimiyankagal e gueɗe baɗe noon kono Samba Dia e hoorum ko ɗo min gannodiri ko e dille ganduɗa ɗo yimɓe ndentata ene kaɓo penale baɗeteɗe leydi Mauritanie mi junnota ko wiide tan gande haalirde Agnam wona haalirde jooɗinde wiyore haalata dawrugol woni politique ande haala dawrugol so tawi dañama kaalowo dañama ko haale nde jooɗani ko enen bisimilla
kala neɗɗo jogiiɗo ko ina haala ne nafta leñol ngol bisimilla makko so tawi dawrugol haalaka sikki ala caɗele kewɗe mbaɗat ceerno Racine Diane heewi arde meɗen addanden ko abbite dartol e gueɗe mbaɗ noon hande kadi o ngari ngal ɗo jabbal ɗum ko weltare mi yetti mi jaari mbiɗa wiya on jokken golle yo gene won ballo ceerno Abdoul konngol arti to jarama katante leñol kan golman jooɗi peewi hettiyankoɓe haalirde Agnam haalirde moon haalirde men wote kadi e kaldi moon e haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yereyaɓe yewtere men wiyetede dartol e jole jole en paami tigui tigui hande ko hoɓɓe timmuɓe waɓɓe fayida no hannirta dani hay sinno ko guirlaji e baba ho e ɗum no kadi ko beelemo tigui e weytare sikki ala huccodirde mabɓe gadi sikki ala noon hande kam to banggue Racine Dia won waylo waylo worgo hayso waylo waylo arani e falam kam waylo waylo arani en to Racine Dia hande en battinande mo o wiye Samba Dia ɗum noon ko mo laɓɓinani ɗum ha laaɓa Amadou Bocar Sy mi rokkete konngol tan saabu eɗen kedori hojomaji jeenayyi calmina gadda namdal ngal tan ƴeewen hojomaji jeenayyi keddiɗi holno sernaɓe peccir ɗum ha mbawen tigui waynodirde saabu ɓoyata ceerno Abou Yaya Sy ara fuɗɗo golle so weeli gueno Seydou Sy Samane bisimilla jarama ceerno Abdoul Wahabou Kane jarama bandiraɓe wonɓe ɗo e dinguirale bandiraɓe hettiyankoɓe radio Agnam ɓamta pulago Agnam yeroyaɓe en calmini dilloɓe e mabɓe maggo kala e mbadi kuuɓal sikkelano en beltanima ceerno Racine Dia no mbiɗa ni Samba Dia ha en nani kam baɗɗe ɓoyde seeɗa mo wiya noon kono en gandano ɗum noon ko hakkude moɗon aɗa wawi holkisade oɗon banggue en calmini kadi Cheikh Oumar Ba mo ganduɗen eɗen ketto golle mum kadi eɗen dakmito e golle makko no fewi saabu eɗen ketto jimi makko ɗe naftortoɗen e kala saaha ko wona ɗum ɗon ko Mauritanie eɗen gandi tigui noɓe kaldi ni e caɗele kam gassata toon nde wonno so tawi a wiyaɗa haala caɗele e minen foof e famɗude duuɓi min gari min tawi caɗele ɗe ene kaale e woɗɓe kadi ma gar e oɗon kono fannu goto seeɗa won ko nanmi ɗo joni ceerno Cheikh Oumar Ba ene haala ene ɗeɓi tulde haqqillam e banggueji foof seeɗa nde wonno ene heewi seeɗa wonde e flamme waylaki watti parti atan nananoma won moytinoɓe jeehi mbi ko flamme arti taw wona flamme hande wiyama kadi en dokkat yeru tan wiyama joni dokken yeru ko wayno Samba Thiamen woɗɓe jeehi paahi Mauritanie mbaɗi toon mbayli ko flamme mbatti FPC en ji hande tan hande oɗo ñalawma mo gonɗen wonde ɓe mbaɗino ngal ɗon tugunogal wonde ɗaɓɓude laamu heɓde récépissé mabɓe wonde yoɓe keptine e nder ɗum ɗon ma won hande lebbi jeegom en ji hande ko hande laamu Mauritanie jabtiɓe wi heftinaniɓe gona parti ndeka noon en ji hande batu mabɓe walla hanki holko ɗum jogori jibinde beele ko gonga walla wona gonga kono ɗum ɗon fof ene ɗaɓe tulde e ɓe jeehi mbi ko flamme en mbayli toon flamme batti parti goɗɗo won idinoɓe moytade jeehi mbiya wona gonga kañumen ko moytiɓe kooti tan wona flamme arti o ari ka joni kanko o wi kadi flamme waylaki flamme koɗo wonno tan woni beele so tawi waktu o ene gasa waktu o hokkani tade hojomaji jeeɗiɗi mataw en jafnoto bandiraɓe tan ceerno Abdoul Wahabou Kane hayso dañani jabtade namdal ngal e saahaji garoyoji tan omo wawi jabtade nde wonno waktu o gasi ha laaɓi Seydi Kane a jarama samni bandiraɓe mbadi kuuɓal jarama Amadou Bocar Sy yelle jeena Bocar kaw mum juumo e kadia golle ma jooɗi peewi en jokkar golle ceerno Racine Dia Samba Dia mbe sikki on kettima ngal ɗo namdal falam waylaki kono noon won yaltuɓe falam kadi jeehi mbaɗo e landa kadi landumen kadi mbiyama kadi keptinaka ɗum no kadi namdal nana ɗon beele tigui tigui heddiɓe kañumen kam ina keptina e so tawi koɓe daranino ko kadi wonko wayli hen oɗo saaha joni walla ala ɗum noon ƴeewon tan tongude haala ka ma en garto hen so tawi weeli gueno lawol gongol mbawi wadde jokkol so gueno jaaɓi Seydi Dia Poulo bisimilla eyyi namdal ngal mi woppa Cohmar tan tongo ɗum tan jaabo ɗum tan o jubbane hen Cohmar eyyi a jarama Samba Dia mbe sikki musidɗo mbe sikko Amadou Bocar o haali won yanoɓe koti mbi ko falam mbaɗa ɓen ko falam mbe sikki ɓen noon ceerdemo joni o ko hooreɓe gonnoɗo hooreɓe falam hono Samba Thiam
hoori wi wayli inde falam natti falam ene yiɗi heptinede kono mabɓe miijoji falam amanayi ala haƴƴenta en ɗo sabu yaajaani kono enen moƴƴi mbaɗen heen yewtere kadi no kaaldumi ni tawde mi rokkaaka konngol wonko wona e dow muɗum e jaabaade e ɓeeɗon naamde wona kadi ɗenɗinaaɗo konngol micro haalirdañom micro min jaɓaani ɗo falam waylo min jaɓaani golle mum mbaylo min ñaagaaki laamu no heptin min min jiɗi ko heddaade no min kaɓirtuno ene ni ɓeeɗo noon enen gomɗi ɗum min calaaki ko ɓe jiɗi ko teramin tigi min jotti golle noon min komin jooɗani falam e Europe biyeteeɗo Souleymane Ndiaye jooɗani min to Amérique ko alatmi ko cahde ɗe biyeteeɗo Abdourahmane won jooɗani min to Sénégal biyeteeɗo Aboubacry jooɗani min to Mauritanie emi wawa haalde pen ɓe fof kono ɓeɗo jiɗi fof yo jokkoɗen e golle amen kadi jokki min dartaki min mbaylani min jarani caggal min ñaagaki yo laamurten heptin min ñaagi ko yo leñol ngol heptin min yo yimɓeɓe kadi mbawa serlude gonga e fenade yimɓe tan aro men mbiya falam waɗini eɓe falam ala ko wi so wona yo yimɓe daro haɓa so neɗɗo noon mbiɗa haɓede yo jooɗo deeƴa kono wona haɓaka aɗa bonno ko yimɓe mbaɗanno ko heddi ko laamu safalɓe ko kañum tan woni ɗon ngu waylaki ngu dartaki ɓe mbi ko ɓalejo wonata ɗon nde adan wonno ko eɓe mbiya yimɓe wonde yo janngo arab yo mbaɗni yo mbattini joni ɓe ngari ɓe kepti gese ɓe kepti jamaji ɓe kepti jumaji ɓe kepti koɗorɓe ɓe kepti kala yimɓe jeyno hande ɓen jooɗi hen kono noon ko yimɓe waɗano fof iwi sabu yimɓe kaɓara te yimɓe yo paam Allah heɓorani neldude en malaikaji heɓorani neldude en jinneji yo kaɓanede kala ɗo yimɓe piyano e aduna hen ko kañum en daari kaɓɓi yimɓe yo ndara kaɓo yo goppu ngamel kadi garɗo fof tan saabu anji haɓede waɗa pellel muɗum wona ɗum nawata garten kawren wiyani yo neɗɗo fof e hoto neɗɗo waɗa fedde muɗum kono yo yimɓe kawri fenade woni mutten nde ko en foɗɗi ɗum te ko waalo bara Fuuta Bidimaka woni soni ko fulɓe julfuɓe hardaneɓe fof en ko ɓen kaɓe ndeɗen fenade wona anje wat ko ittude fenade tan e haɓade ɗum ko ɗum woni ko mbawmi majmen nangas a jarama yetti fiɗɗam Samba Diaw Racine Diaby mi yetti on kadi haalirde Agname mi ñam Ibrahima Kane Abdou Wahab mi yetti bandiraɓe heɗiyankoɓe jarama Cheikh Oumar Ba lollirɗo Abdoul Oumma golle ma jooɗi peewi bandiraɓe beltima tigui tigui micro jafoɗa bandiraɓe beltima no feewi ma en mbaɗoy noon yewtere nde jokkol saabu ngal ɗo namdal ngal Amadou Bocar Sy namdi ken artoyoɓe hen saabu eɗen gandi no jaɓɓoroɗon ɗo hande ni oɗon gaari e inde falam ni janggo kadi ɓeya kadi ma gar kañumene kadi jaɓɓe ɗo kañumen kadi kaala yiyan mum wadde noon ma on pammin yimɓe e holko woni falam e holko wayli falam e hol nga yaltuɓe falam mbaɗi goɗɗum ɗum noon a yettama Cheikh Oumar Ba golle ma jooɗi peewi yo gueno yoɓ moƴƴere en calmini Ibrahima Mbaye gorko mo jooke en mbimo kankone kadi golle makko jooɗi peewi o bismama no hannirtani ceerno Racine Dia hojo ma ɗiɗi keddude bandiraɓe tan ma en garto hen so weeli gueno eyyi bon ko weltade tan Allah jarama on jarama falam ko miijo te ko miijoji moƴƴi no wiiri ni ko miijo potal ko miijo kaldigal kadi koko udditi no wiiri ni enen en cuɓaki tan ɓaleɓe kala neɗɗo mo ganduɗa jogui miijoji potal miijo ndimagu on ko bisimilla mum e nder fedde nde lawol ngol dinno ha joni ko ngol lawol en tant que leydi ndi walla ardiɓe ɓe walla jogui ɗiɗo miijoji hono ɓittude yimɓe tawɓe jokki ittude yimɓe ɓe hiɓari ɗumen donc miijo falam ngu joguinogo gila ñande watte 1983 ha joni ko ngoɗon miijo woodi ɗum noon no wiiri ni ko noon namdal ngal ko namdal bangal fayida no feewi ma en gartoy hen mbawen par ce que angal soomi goɗɗum ko heewi heƴata ɗo henna ɗum foof ma en garu bon ko fati affaire Samba Dia o ɗum kadi ko noon ala miñ men kadi Amadou Bocar Sy kadi en mbaɗimo jurmo wuuri e dendagal bandiraɓe kadi Samba Kouya tan dendagal ceerno Aliou Ba en e dendagal ceerno Abdoulaye Mamadou Ly en dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo hen ɗum noon Allah jarama on jarama
jarama ceerno Racine Dia Samba Dia golman joɗi peewi hettiyankoɓe haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yeriyaɓe ko ɗum tigui woni ko keblanoɗen bandiraɓe so tawi gonga noon ina famɗi no fewi pour ɗiɗo gaye mawɗi nde wonno goto hen kala ina wawi wadde e yewtere fodde kono wona waktuji ɗiɗi taw ko yinno haalde ko ni gasdani e kono kadi eɗen mbiya tan ganduɗa en keññitini tan tigui tigui e waktu he kadi haalagol ngol en jafnima noon bandiraɓe ganduɗa nana ɗo e nder ɓoggol he ɓen koyemen so tawi ƴettino konguɗi ma kaali hen konguɗi baɗɗi fayida kono kadi ma gaddu hen kadi namde kadi ɓurɗe ɓendude e namde ɗe namdotomi ɗe ɗum noon on ñagama yafuya e ɗin ɗon banggueji ɗum noon to kaɓiri doroy to wonno toon ko musidɗo meɗen katan leñol kan bandu penda kaɓiri kake ndiɗe ko Aminata Siré Bassoum wonno hoɓɓe galle ko ceerno Racine Dia Samba Dia wondude Cheikh Oumar Ba Abdoulouma gorko mo ɓoggue en calmini hono Amadou Boubacar Sy Kadia Diop ceerno Abdoulaye Mouhamadou Ly gañaɗo so en juurima Ibrahima Mbaye ko ɗon calminten Madina Ba ceerno Aliou Ba salminama juurama calmini Soumari woni Aissata Malo Sy ko ɗon jurotoɗen ɓi Foutanke woni Samba Kouyaté en calmini Abda Ali Dia golle makko jooɗi peewi en calmini ceerno Racine Dia en calmini dendagal bandiraɓe hettiɓe en e jogorɓe hettoyade ndeɗo yewtere onon kala on jettama on jarama on juurama ɗum noon ko Allah jogui jaam ko jaam kadi woni ko heeƴe meɗen yo joom jaam joom jamma joom jamanu joom jalluɓe e jaman baɗanɗen jaam ha jama juula on jarama kettugol yo moƴƴel joggu katan leñol kan konngol ate maɗa Bamngol sabi yinni aratan ni na tumorenda tuma masindir kawwana tumin jawroden gomi di ume en kurogaji di ngacindir kanku charo